Bonjour monsieur. C'est une honte, regardez. C'est vous. Arrête de filmer. Je veux filmer. Attendez, laissez-moi. Laisse-moi. Tu veux quoi? Oui, je filme. Tu veux te battre? Alors, vas-y. Oui. Quand tu finis de filmer, vas-y. C'est oui, vous c'est qui massacrez les enfants des gens en Guinée. Ah ouais, je massacre Vous êtes tes là à faire. Je massacre tes enfants. Oui. Monsieur. Vous massacrez les Guinéens, oui. Je massacre tes enfants. Tu me touches, tu vas tomber. Non. Je massacre tes enfants. Tu me touches. On o video ɗo ko suka anditi gawal hersinimo ɗo harano hi ɓe wawi kamɓe tigiri ɓe fellitigoye déjà ɓe andi ko ɓe on ko wadde ka peyigoye moƴƴa ɓe arde kadi ga ɓe ginda kala yiɗo ɓeɗo kala yiɗo gawal no jinduɗo e nder France ma e nder Allemagne ma e nder Autriche ma e nder Belgique ma e nder Portugal ma e nder Espagne kala e nder leydi Europe ni ko ɓe hiɓe ma Amérique hersineɓe c'est-à-dire siɗo wawi ɓe ƴettude fari hibbon e maɓɓe hersinon ɓe yeeso jamma woni événement kala ko fottuɗon e ɓe harano ko mi e makko fottuno hande ara ko occasion comme par hasard mais fottunoɗe man ɓe landotano ko ɗuman billahi hakkuni Allah oɗo kañum a heeɓi chance ɗo ɓay oɗo sofinarema banto gawal ko ɓe wawi kon fenade ko ɓe wawi kon sonjude jamalake noon gawal o ɗe balɗe ɗo ay waɗali ni 5 jours goy o yalti o wi kanko crise fous il y a pas crise de liquidité dans notre pays mo gono jama o mayini ni angal essence laggini ko fewndi ɗo mo go jama o mayi angal essence ɓe nangude yimɓe ɓen hiɓe wadde c'est-à-dire Mamadi Doumbouya hakkunde moɗon e Allah miijite fota ko wattonko goɗɗo yo wulu yo hersu goɗɗo yo andu ngu laamu ngu yana ñande gore gongu go kata si tawi noon onon on fellita ñande bimbi ngu laamu ngu yani o heñetake juuɗe on sikki fenade o suka ɗo comme par hasard o fottire gawa c'est-à-dire mo duwano mo soofinde taw bantoto harana filmugol mo ton sa yi gawale no howa balaje dow ga jinda e leydi France ko parce que ko ɗuman si wona ɗum fillotano ko wallahi waɗata o yatuma nde warno ɗo na o ƴettuno garde quel honte wata ɓe ɓittinka peyi ɓe ara ɓe ɓittinen ka jananiri jamais wata jaɓanɓe ɗum ko yimɓe ɓe nunɗani ko yimɓe ɓe fewa ɗum hersini ha feƴƴiti kerol kala mo yiɗon ɗo wonɗo gollude Mamadi siko Mamadi Ba fuɗɗori e hoore nden taw siko Mamadi kala mo yiɗon hersa nini goye Mamadi no nder France mais himo suuɗi alors que no himo portana plainte ji heɓudi himo suuɗi kono himo portana plainte ji heɓudi Emmanuel Macron asiranimo inni so ari justice on arrêtatamo normalement himo duwa heññede juuɗe justice ji fof lannama koren pede sauf que ɓe profite de hoore la Guinée hande ka fewndide ndoyɗen surtout programme ji la Guinée no fewndori awa he kan ɗum ɗo juutata si goɗɗo wulali her sali billahi kala ko yaari o teddintake ndimankakuji ma ndimankaku ma nga watango heñude ngal jigawal ko o nangi Habib Marouane Camara ko o woni sabu nangugol nene mo Habib Marouane Camara e ndo hajja Asmaw e hajja kade ko gawal woni wadde sabu ɗiɗo c'est-à-dire gawal proposant no Habib Marouane mbuuɗi o jaɓali fi tun salirgo Alhaji Seydou Dalein ɗiɗo fuu piiji c'est-à-dire ko contre Alhaji Seydou Dalein ɓe jogi mais o yiɗo si ɓe aray koye ɓe suuɗo ɗo comparasar e nder o supermarché ɓe fotta ɗo kadi fi ka ministre ɗo ko ka laggine wonɗa ministre de ko laggine ton kadi ana hay a légitime ko laggine to won wawɗon hollude bandiyagal ɓay ko ton wawɗon maîtrise ɗo armée on ɓay armée on ino jaase ɗo kala miijiɗo ɗo ara e jinda ɗo waɗa piiji gon ko o non haran a heɓi chance kono mahin ton ɓay tun a wi a hulata a miijitota ko a her sali ko wonɗa wadde ɗo encore une fois yaafe ko lewru so mayne mi yiɗa wowlugol c'est à dire kono miɗen monani ngal jigawal sayde mi yi goɗɗo no jagge o sayde mi yi l'injustice no yaayore goɗɗo
wallahi mi mono to ha dole Allah hay sinon si dole anno lan billahi tellement ara dum no metalan ko nono est ce que wawi ton jodade e kidnappugol ɓiɓɓe himɓe e nangol yumbiraɓe surtout marɓe 85 ans hiɗon jooɗi ɗo hiɗon jindude on suutere jeɓade ɗe balle konno Ousmane Gawal jinde a heɓi chance Allah hokkata torimo ɗo ndiyam harano ko min Allah hokkayno ndi tori hande c'est à dire a herseno ka meeɗa hersude par ce que mi filmete no jama foppo yen c'est à dire mi wengete ne ɗi réseau sociaux ji c'est à dire mi liilete ɗe réseau sociaux ji ha jama fop ngalɗa e maɗa mi liilete ɗi réseau sociaux ha jama fop ngalɗa e maɗa ni a heɓi chance a sunnilagine e darote e ngal fewtodire ɓay to o wi o ko wonaɓe jaggeɗe ɓe woni ɗum kadi jaggade toujours on hinisane koko no aran non ko laamu si allahu lanno jaɓi